weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to kay haydi to gurela oumar ly to dialla to diofana to silla jongto to wudduru to keeɗele to aali wuuri to guijilon to sadila ko on takkusal juula ha to galle ceerno abou baydi kaw sar to ndulumaji dembe ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno yaya dia to dabiya ko taari ɗuma ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police mo noksata ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima barnoɗo hoore kay guila ñande sappo e tati lewru avril gonɗen ɗum tawi kadi o warno ɗum ko sara jardin ngaji tawteɗi to leegal sebha to leydi Mauritanie ha joni sehila babinaɓe ne tawi ɗom ka cattuka no fewi saabu ngakkugol ndiyamaji diƴƴe rubinaji ma en ketto cimtol Zakaria Samba Dia to leydi Sénégal ma en jaa ha to Linguére noon ko fodde ujunere temettere capanɗe joyyi hectare ladde ko fuɗɗi sumde kay ko nder hitande hikka nde kono no holiri kay gardiɗo toon service eaux et forêt to leydi Mali DIRPA ɓe kolliri tigui holliri e nder communiqué mum wonde fama waɗi opération mum pattam le miijo jamma hanki o ɓe mbari fodde sappo e jeegomo terroriste ɓe mbawi kadi duppude matériel kewɗo ɗum koye nder falde Kidala to leydi Côte d'Ivoire ko laana ndiyam yiwi toon waɗi sappo e ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen hakkude sukaɓe tokosɓe kurkaji habaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to Vatican jen ha to Cachemire en jiiya e to Pakistan bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. Hindana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dani bela ayo bela mi dañi bela ko ɓatake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djiby Sow Allah lubrimo gandal e haynade mon safru rafiji kewɗi ne jiiɗa cirol le grand guérisseur ene yawnan ɓe ronkuɓe sowade ɓe ronkuɓe sowade e ronkuɓe darrede kala le grand guérisseur ne safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta dendagal rafiji yoga e rafiji debbo wonnata sa jokkodiri le grand guérisseur o lekkuma leɗɗe ɗum yalta ha laaɓa ha jiira guitema tawriduma sekaka le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene yawran ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fanno omo waɗi he wittoji makko omo yiiti leggal kesal pull ngal leggal so tawi a ƴetti ɗum dendagal faiblesse ma to yaranno sa ƴetti ɗum joni jiituɗa hoorema mbiya alhamdulillah rabbil alamina le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene andi dendagal kille makko e oɗo saaha joni omo tawe to kiiɗira so tawi a yiiɗi jokkodirde e makko a yiiɗi hebde ko ɓuri ɗo labde mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djiby Sow kollaɓɗo reedu kommalaɗo huune mbadden danɗo faade makko. salade aadi ɓuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
le grand guérisseur Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie le grand guérisseur Amadou Tidiane Diallo ko gandu bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ko jaadindo ɓalawal e danawal kala gorko mo melgo wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol wonduɓe kista fibrom bagam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawranɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkuji le grand guérisseur ene yawrani ɓen wonduɓe prostate fiɗaɓe e ustoraɓe goragu kala le grand guérisseur walla hono ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima to wawi tolnade kala dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi waɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yaraɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala omo jogui on fannu leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe mu jarateɗe walla leɗɗe muuɗeteɗe a ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru omo jogui leɗɗe e wittoji makko wiyete ko yeddi ƴeewa ɗen ko leɗɗe uroteɗe a urata ɗum joni joni alhamdulillah mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo mbiɗen on tawe ɗo saaha to Nouakchott base makko ne tawe to leegal Samia ko étage ene huccite usine Platramo Samia sa yiiɗi jokkodirde makko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 46 24 21 91 mbiɗen ko 46 94 21 91 so tawi jiɗɗa hebdemo noon to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗo miñi koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui base muɗum ene tawe base makko o tawete koto o jogui base makko gam heeɓi tan taweteɓe la Pulpolol Dande Maayo base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala enen tawi ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia sa yiiɗi hebde ɗum numéro mo mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogasi ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi joyya habruji mon e demgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natti ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie mission tawi ko ummoriɗo to ministère de l'intérieur et de la décentralisation joddima batu altine hanki o no gasigo lewru avril to Nouadhibou e nder salon de réunion ɓe joddi batu ngu noon koye waali Nouadhibou koye waali Nouadhibou woni gouverneur Nouadhibou ɓe joddi batu ngu kay koye terɗe ko wiyeteɓe comité de gestion ɓe joddima batu ngu noon e terɗe taw ko comité de gestion régional des frontières comité diwan halfinaɓe ko fate en nden ka kisal keeri leydi Mauritanie ardi batu ngu noon ko gouverneur Dakhlet Nouadhibou hono Mahi Wula Ahmed e tawtorede préfet ji wondude chef d'arrondissement ji e maire uji diwan o e ardiɓe service aji militaire e sécuritaire diwan o kala mbawi nottade hen wondude société civile en wonno Mujibou batu ngu noon e wiide gouverneur o e wiide gouverneur diwan o noon ko ɗoftude kay e hormade miijo hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani so ɓeydu tekkinde kay nden ka e kisal leydi ndi e rende keeri leydi ndi kala ha timma ha tigui
e haɓade kala kala ko fati e ɓen taw ko waɗoɓe trafic des migrants e haɓade ko ɗanne suuɗeru e haɓade ko wiyete contrebande e nder onon diwan ha joni ko leydi Mauritanie keɗen police halfinaɓe nden kay kisala Nouakchott ɓe kolori ɓe teeɓima tumanoɗo kay ko kañum wari hoore warno hoore guila ñande alerte 13 lewru avril gonɗen ɗum o warno hoore noon ko sara jardin ngaji Sebkha woni jardin ngaji 5e baraɗo noon wiyete no tigi ko Hamid Cheikh Mohamed Belgorom ko sagataɓe tati noon mbarimo tawi kadi ko goto e mabɓe fiimo laaɓi ko goto e mabɓe noon fiinoɓe laaɓi sakataɓe tatoɓe kala nanggama juuɗo laaɓi o kadi andama ko andama tigui ko koɗo o jeeyaka e leydi he kadi o yinno ko dogde kay yaltude leydi ndi o nangga noon walla o teeɓa ko tona to Rosso ko to Rosso o teeɓa hono kadi holliri police o kadi holliri wonde suka goɗɗo kadi jibinnoɗo en 2003 on waranoma to leegal bitengal teyareta ngala Nouakchott on kadi barno on noon barɗum wari ɗum ko sehila muɗum e saaha haare kañum fiinomo o laaɓi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Somale kam ko société kuɓɓam woni société courant e nder leydi Mauritanie ardiɓe société noon jafnima dendagal Nouakchott naɓe e Nouadhibou naɓe e yoga e guure mawɗe kay tawate nder leydi he saabu ɓe teskim altine hanki o waɗi coupure tawi ko coupure jaƴƴo no fewi e nder yoga e ɗeɗo guure mawɗe ɗe limtana ɓe kolliri noon on pan o ummori tigui koto installation ngaji OMVS woni organisation de la mise en valeur des fleuves Sénégal ha joni ko leydi Mauritanie keɗen laamu leydi Mauritanie ƴetti kay yettini duwawuji muɗum faade famille e jinnaɓe kay oɗon jangguinannoɗo école biyetenoɗo Penda Haruna Niang noon o mayde koye joom galle makko ko huɓere mabɓe noon yani mabɓe toon to Atara laamu ngu noon nande laamu ngu nani ɗum noon ɗi toon c'était timmude no fewi e gardugol jagolgal kalfinaɗo ko fate jangde hono biteɗo Houda Baba e gardiɗo Tazour hono Cheikh Abdallah Bedda yoɓe jettina yoɓe garta noon kay ɓe jettina duwawuji hooreji leydi ndi e duwawuji gouvernement o kala ɓe garani noon juuɗe ɓole kay saabu kay ɓe gartiri tigui e ballal mabɓe faade e famille jeeyaɗo e famɓe famille kay ɓon famille jeeyaɓe ɓe gaddi ballal faade mabɓe mawɗo Tazour kadi holliri kañum e hoore mum to banggue Tazour ma ballal muma yetto kay ko ɓuuri yawde e yaccade ko waɗa ɗum ko kadi Tazour windito ɓesgu makko e listi mumen tawi kala kay ballal gargal kay eɓe keɓa hen hano hannirtani jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa noon e ɗemgal musidɗo men sehili men hono Alassane Oumar Mbodj en nullima kay nde yettinta duwawuji men faade dendagal jinnaɓe koreji ɓen ruttiɓe ɗen mbiya tan nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jehen ha to Guidimaga jaɓɓoɗen ko musidɗo men Zakaria Samba Dia salminama juram ko élément noon mo keɓɗen tawi ko ñalawma hanki o jamala ñalema bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare TV Ghali Abouba golle ma jooɗi pe meftande kumtal men ɗo e nder diwan meɗen guiɗima ko ɓuuri tengtude oɗo sa joni ga e nder diwan meɗen guiɗima ko tengti e wuuro lamorgo ngo selibabi ko ɗom ko cattu ko tigui rigui oɗo sa joni ko ene tolno e lebbi limtinde wonande oɗo sa joni ngoɗo wuuro lamorgo diwan meɗen guiɗima ko selibabi ene wonde caɗele ndiyam e oɗo ñalawma hande noon altine en hawri nogas e goho lewru meɗen nayi ɓiru tande ko ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi wonande ɓen ɓe gandanɗa hoore makko rewɓe wuroɓe ɗo e nder wuuro meɗen Selbaɓe mbaɗi jaltal mabɓe tigui wawde tigui hollidde madde ma wiide ɓe tampi ɓe lorli e oɗo saha joni fodde ko ene tolno e lewru timmude ɓe jiyani ndiyam ɓe nanani ndiyam wona ko yare wona ko woppire wona haydara eɓe ñaagui dendagal bandiraɓe e gouverneur de diwan Guiɗima ko wonande laamiɓe diwan ɓe nde ballataɓe tigui ha ɗeɗo caɗele ndiyam mbawa tigui ñawrede no hannirta ni kamɓe noon ɓe mbaɗi jaltal mabɓe hande ngal ɓe jalti ɓe jeeyi ha to yeeso gouverneur ɓe kaali caɗele mabɓe tigui gouverneur o hettima
mabbe no anirtani yede gouverneur kadi jaabi mame wonande oɗo gouverneur kesso garɗo oɗo saha joni jabti mame wonande oɗo saha joni ma waw tigirigui wadde kuccam wawde darade tigirigui e ñawdude ɗeɗo caɗele ɗe ɓe guurata tawi kadi ko caɗele wonande ngakkere ndiyam ko wona ɗum ko e ñallal hande ngal nogas e goho lewru meɗen ene ɓiritande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi wonande mairie mbo Sely Baby wallodirde nonne kadi e dadiɓe ɓe wonande kadi wallodirde sapeur pompier ɓe mbawi tigirigui wadde e ñallal hande ngal gollal batgal fayide tigirigui wadde setarnaji ndiyam wawde tigirigui e yirlade e yoga e leegal biyetegal kande marie maɓe jeeya kadi ha to leegal biyetegal leegal manantali noon ha to nesa tigirigui ɗeɗo lewɗe gam wawde tigirigui yirlade hen e wallidde yimɓeɓe e ɗiɗo setarnaji ɗiɓe mbaɗi e ndiyam gam wawde sarwude yimɓeɓe ha mbawa tigirigui wawde dañde hunde e ndiyam ko ene naftoro e batte gurdaman nde tawno e oɗo saaha joni wuuro lamorgo diwan Guidy Makka Sely Baby ene jogui caɗele ndiyam ha no fewi no fewi no fewi yimɓeɓe ene tampi no fewi ha ko ɗum woni sababu e ñallal hande ngal waɗi e dillere tigirigui wonande jaltal wonande ɓen rewɓe yettade toon to gouverneur gam tigui waytade e oɗo ɗeɗo caɗele e ndiyam guurade e nder wuuro lamorgo diwan Guidy Makka Sely Baby. Zakaria Samba Dia Bekera gam a yawa Weltare TV. Zakaria Samba Dia Sely Baby Becker legal so innirama manantali ngal legal fotani ngakkirede ndiyam kabaruji men ɗemgal pular seno mimi to Guidy Makka paaɗen koto leydi Sénégal dow autoroute à péage ko oto goto kayitina o sumi toon o sumi noon ko tolno nokku biteɗo Sindia tawi ko sens faade Dakar koninkoɓe faabu noon mbawi nottade hen gaari kay ñippude cumu ngu ma en gartu e ɗon kabaru kaɗen mbiɗano ɗum yaari so tawi keeɓi ko ɓurɗo labde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha to Mbour gendarmerie halfinaɓe ko fati Mbour ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti réseau molanteɗo Allah tawi ko nawannoɗe ɓen witeɓe waɗannoɓe kay immigration clandestin opération noon ɓe mbanno ɗum koye ñande jamma sappo e jeeɗiɗi ene wiyata sappo e jeetati lewru avril no gonɗen ɗum e nder tawi kadi wanno on opération ko gendarmeɓe hinde BR woni brigade de recherche ɓe Mbour kañumen mbanno on opération ɓe teɓima hen noon sagataɓe nayo dartonoɓe kay wadde on trafic des migrants ɓe tawriɓe kadi matériel kewɗo no fewi ɓe tawra noon ɓe tawrama eɓe jogui laana taw ko laana ndiyam gujjaka wonduka moteur aji kewɗi moteur a boora wondude temedde jeegom litre carburant ina waɗi kadi ina wonde kadi ene toliri kadi wonde sagataɓe ɗiɗo kay tawi ko jeeyaɓe e fedde nde ɓen ko dartuɓe koye men ko dogɓe kay cuwa yitede kono jiilaw cattu kam enana waɗa e mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to tima Mbour seno mima toon to Mbour paaɗen tigui ko toon to Tivaouane weekend ɓennuɗo kañum tigui woni alet seeɗa alet ɓennuɗo wono tigui ziyara annuel toon to Tivaouane koye événement ji noon ɓurɗi mawnude kay wonande tijaniyankoɓe hono khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké o nuldi toon délégation timmuɗo kay e gardegol Serigne Cheikh Abdou Lahat Mbacké gaynde Fatma kañum ardi ona sete mo khalifa général o nuldi toon fayida oɗo délégation noon fayida kay oɗon délégation mo Mouride ina tengtina kay jokkodiral moƴƴal hakkude e koddigal moƴƴal hakkude galleji diine leydi Sénégal kala e pasiragal hakkude mabɓe to noon délégation noon jaɓɓama toon jaɓɓogal payidingal no fewi ha joni koye on fannu keɗoɗen toon ha joni ko toon keɗoɗen to Tivaouane e nder ziyara annuel bannoɗo aleta ɓennuɗo to Tivaouane hono khalifa o holliri tigui wonde emo teski kay e nder leydi Sénégal boombi coyɗi e boombi kay e surgaji coyɗi ina kewi no fewi ene ɓiɓɓeydo e kala saaha e nder leydi he rewɓe hewɓe nana yontire seede nana kay jooɗi ha joni goni nder galleji bamum en ko noon kadi sagataɓe worɓe hewɓe folɓe resde kay e oɗo saaha joni ha joni nana keddi e nder galleji bamum en o holliri noon ɗen caɗele kala ko ɓuuri teskede kay ko tiidgol kay guila ko fati e kumal woni dotto ha ko fati kay e fereji yangue kala ko ɗum sattinde dewle kay ha oɗo saaha joni sagataɓe hewɓe kay ene jiiɗa resde ene jonta resde jiiɗa resde jogo ina huuli koye ndina mbadi noon o holliri kanko khalifa o ma o ummino kay ko fati mariage uji taw ko wadde dewle taw ko dewle kewɗe no fewi hay sinno kay omo duña junggo e poche o yaltina ɗen koppereje gam wadde
kumal humande kay ben folbe resde folbe resede o wadi kay walla kadi hay sinno omo namdo kay dendangal ko Allah wawno jullo kay bele ben balle hano desiri o wadi erango non faade dendangal jinnabe sukabe rewbe e sa tenti non e faade kadi dendangal almamebe sernabe dendangal ardibe ledde kala de bawa tigi newnude be jurnito gila ko faade tirgola kumala khalis kumal ha ko fati kadi e yangeji di fireji yangeji di kala bawa hoybitinede bele kay rewbe soybe be enen bawa tigi ummade dina galleji pata galleji wor men bawa resede hano hanit ni o wadi erango non de leydi Sénégal kala nde darto kay habade e dona cadele guurade ha joni khabruji men demgal pulara to leydi Sénégal ha joni kedudena hoya Thiam ko ancien journaliste woni jandiyanke kiido to RTS o holliri tigi nder hello makko Facebook wonde kay o holliri goto e bisuji mabbe tay ko bis tido jaro kene qime ha 100 million francs CFA ona bis non helama weddama kaadi woni ko wadama kayasin to zigen sora tay ko sofrebe garu cerbe zigen sora mbadi dum tay ko dow yabere horejo gar o wi nona o wi kadi dum wadi ko yeso commissaire de police o holliri kadi wonde police ji di aynima e bisuji e gaza lacrymogène kedon fi holliri non ko gede podde habede kay euro saha joni gede baadi ni basara wadde ndaka lidi he ha joni ko leydi Sénégal kedelen assemblée nationale woni suudu sardeji de leydi Sénégal woni tigi koy heblanade kay procédure de la mise en accusation yeso haute cour de justice faade kay e beedo dido tay ko wonnobe jagorde e laamu Macky Sall be na woni bitedo Mansour Faye e godon wiya Moustapha Diop dido kala nona inde mabbe kay ine tawe e der rapport cour des comptes e be tuuma non e borjingol fadde ken qime ha temedde jeedide capannay milliard tay ko français fam fof nan tay ko khalisa jaltinodo kay habade e wallide ben yimbe e saha kay covid 19 inde ministre uji joyi non e euro saham e saha la Macky Sall inde men limtama e der on rapport cour des comptes kono de ko beedo dido e limtiden indi men ko kanyumen udditta bal o ko adi kay ko heddi ben ene bawa tigi convoquede ha joni ko leydi Sénégal kedena bi goto bi suka debbo goto ko bi Fatou Lawbe non ko jimo bi ko tebama ko kanko biddo non kanyum ardi non tontina goto mo rindinno tay ko réseaux sociaux ji non biddo debbo wite ko NDF Ndiaye o hebino kay wawde hebde hakkillaji kay hawa tafi fedde e réseaux sociaux fedde kene ɓura yimɓe sappo tawi ko rewɓe o holliri noon ko moni kala e kala lewru ene yaltina ha kene qime ha 1 million tawi ko franc CFA ɓe mbawa rendino kalis ɓe cooda goto mbete goto kay beele manemeɓe foof ne wawa hebde oto codde oto hano hanit ni ko on kalis de o tuuma tigui omo dirtini on kalis portudemo plainte o noon holliri tigui wonde ko ñaminiɓe ko 1 million tawi ko franc CFA o wiyama tebno noon mono soka garde à vue to brigade de recherche de gendarmerie mo Keur Massar so tawi non ala ko fali ko nyalawma hande o foti wadede déféré yeso procureur de la République près du tribunal de grandes instances de Pikine Guédiawaye ha joni ko leydi Sénégal kedden hujjikintoɓe woni avocat ji latta Diop e men do wonde ministre mbadino kay mbadino dabbandi mena faade ardibe nyaawoje leydi Sénégal bele kay client hono lat Diop ene heba ko wiete liberté provisoire sabu be koliri e ndara e dabbande de wonde o wana Carlo Cellala justice o non yamiri tigi yo expertise woni tigi yo losgo médical wade e makko kay hollire kay so tawi omo foti heddade e ndara kaso walla so tawi o foti ko yaltude kaso e odo saha joni non ko juge financier yamiri tigi yo duma wade ko docteur Anna Sarr kanyuma subaka yo wad on expertise woni tigi yo wad gona holkiso faade makko siftindo non lat joba ko ancien ministre e saha laamu Macky Sall ko ancien kadi directeur général de l'ONAS o nangara non ko tumede kay omo dirtini walla mo borjini fodde kene qime ha milliarduji jeetati taw ko franc CFA e saha o wono directeur général de l'ONAS ko gila don lewru septembre ko gila ndeno o nanga o soka ko bitedo Mohamed Dieng kanyum woni patron XBit kany e ndar leydi Sénégal ko kanyuma takkimo
ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men ene e nder ndeɗo hitande kay département mo Linguére windetima 17 cuumu tawi ko cuumu ladde ɗum saabima noon ha ujunere temetere capanɗe joyyi hectare ladde guila e ñomre kay ha e puuɗi ha e leɗɗe kala mbawi tigui sumde hen ha jaadi e curki e wiide Massamba Niang kañum woni chef de département eaux et forêt holli noon laamu ngu ne foti ƴettude peeje mawɗe no fewi kay haɓade ko fati cuumuji ladde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen seno mimata Linguére jaten ko ha to Médina Gounass wonɓe keɓogal kay oɗo saaha joni ko fati keɓogal Daka Madina Gounass caggal kay e oɗo saaha joni teskama kay yimɓe hewɓe ko cotti guila e yimɓe laamu ha yimɓe mawɓe kala kala saaha ene gara kay taw ko yidde salminde ceerno ƴewde kadi to alhaali o yarata ma keddo musidɗo men Amadou Samba Lo. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma haali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass ha joni haali Abouba bandiraɓe julɓe enen jokki arde yiide ceerno salminde ceerno kono kadi yaltude balle mumen ɗeyda ka Madina Gounass ɓe ganduɗa ko dartiriɓe wiyeteɓe canal ɓe ganduɗa joguiti ko fate canal ɓe mbaɗi jilmaɓe mawɗo hanki ɗo ɗo teddugo Madina Gounass gam yiide ceerno salminde juura ɗum kono kadi yaltude kamen kadi ballal mabɓe e daka Madina Gounass ɓe gaddi ko camion mawɗo camion mo ganduɗa addi ko butelaji ndiyam mawɗe to koskala woniniɓe ɓeytare woniniɓe kadi weltare wonini kadi ceerno weltare han hanndirde kamɓe wa canal nde koddiri ceerno eɓe ñaagui duwaw e golle ɗe eɓe ñaagui duwaw kala fannu goto fodde koɓe dillata e banggue canal e nde ayawoji ɗi kala eɓe kala ɓe beltima ndemi yii ceerno yi ɓe jii ɗum ɓe jangtima ceerno ko holli weltarum no fewi kamɓe kadi kala balanɗo Allah waɗani Daka waɗani ko hoore muɗum nonne kadi haali Abouba ɓen kadi wiyeteɓe Sen'Eau ɓen kadi ko banggue ndiyam dartiri kamɓen kadi ko fewnidde forage uji fewnidde tuwoji pusti kamɓe kadi ɓe gaari ɓe jii ceerno ɓe camini ɗum ɓe kolliri ɓe gaddi équipe timmude Daka o gam wallidde ko fewti alhaali tiwoji pusoji e beddaji ɗi tiwoji pusoji Daka ɗi kala heɗɗo ɗum nenne ko wayi noon ɓe gara ɓe gasa ɗum ɓe pewna ha feewa yenta équipe mo ganduɗa ko jokkitiɓe ndiyam e nder wuuro ngo kamɓe kadi Sen'Eau ɓe kolli weltanaɓe no fewi ɓe jii ceerno ɓe kabodire ceerno ɓe jangtima ceerno holli weltanaɓe no fewi hoddiri kamɓe kala bisimilla mabɓe e Daka Madina Gounass Daka ko Daka aduna kala ko Daka juɓɓe ko Daka tijanankoɓe kala ko neɗɗo dilli hen e moƴƴere sikkala e gurdam muɗum yiyat ɗum lakar kadi yiyat ɗum kamɓe kala woni weltanama no fewi haali Abouba mi salmini jurmama no fewi ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass fedde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma haali Abouba eɗen gandi fedde Daka ko aset garoɗo on so Allahu lamɗo jaaɓi wonata kirndol Daka Madina Gounass yo Allahu tawni en. Allahumma amina Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi habruji men e ɗemgal Pulaar sennumima to Daka Madina Gounass paaɗen ko to leydi Mali dirpa holliri tigui e nder communiqué mum wonde faama woni forces armées malienne dadiɓe leydi Mali koni koɓe leydi Mali mbaɗi opération men pattam lemijo haɓade kay pelle joguitiɓe tawateɗe e nder région de Tal Hadak ene tawe 82 kilométre to banggue rewo ɓajo funnague tesalite nder région de Kidala opération noon ɓe mbaɗi ɗum ko ñande jamma hanki o no gasi goo ene weta talata hande no gasi ɗiɗi lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi e no gasi e joyya ɓe kolliri noon e nder communiqué wonde ɓe bonni base uji kewɗi ɓe bonni kadi matériel kewɗo tawi ko jeeyi ɗum ko pelle joguitiɗe ɗe ɓe mbari hen kadi fodde 15 walla kene ɓuura 15 sagata bombardement ji gadani ɗi noon ɓe toɓɓi ko autoji ɗiɗi auto kala noon autoji ɗiɗi noon ɓe toɓɓi ɗum ɓe kolliri ɓe mbari wonnoɓe hen fodde sagataɓe sappo ɓe bonni autoji ɗiɗi kono noon kadi bombardement tataɓo ɓe kolliri tigui ɓe toɓɓi ko dépôt carburant e nder on dépôt carburant ɓe bonni dépôt on kono noon kadi sagataɓe joyo mbasi hen pittali mumen tawi foof ko ceɓɓitiɓe ha joni habaruji men e nder leydi Mali ñande 13 ene weta 14 lewru avril ndu gonɗe ndu police ɓe commissariat mo Koro Fona Nord ɓe teɓima wuyɓe tato tawi ko walanteɓe Allah ɓe hinde braqueur uji hen goto wiyete ko AK goɗɗo ene wiye IC tata bo wiyete ko AD ko ɓeɗo tata woni nanggaɓe tawi kadi ɓe nanguira ko vol armé
ɓe mbattama noon e juuɗe justice ha joni ko leydi Mali kadonen e dow miijo e hakkilantagal jayndiyanke goto mo RTM woni tigui mo télévision mo leydi Mali tawi ko Bamako e nder e dow miijo makko noon o holliri tigui Bamako lamorgo leydi Mali ina woni kay e keɓugal mawgal no fewi ngal keɓugal noon ko jaɓɓade ko wiyete festival mawɗo tawi ko festival mawɗo kolol gaddu noon woni première édition on festival noon ko festival manga di Mali woni Mongo Mali jayndiyanke o noon ene wiye Moussa Papa Haydara festival o inni ɗuma koye ɗemgal babarankore ɓe mbi ɗuma ko mangoro sugu woni tiki jeere mongo ɗum firti woni marché mongo e ɗemgal tubankore yidde makko noon e fandare makko kay ko ɓeydude yimɓe kay e jaribede kay ko fate ndema e rokkude kadi fayida ko fate ɓiɓɓe leɗɗe ɓesnoje tawi ko ummotode nder leydi Mali hano hannirta ni ndema mango noon o holli ɗum jeeya e fina tawa e aadaji malinaɓe e ɗum jeeya kadi kene ɓeyda faggudu leydi ndi festival o noon fuddoto ko ñande 25 ha 27 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e 25 to palais de la culture Amadou Hampate Ba ko kolol gadduno woni première édition. sen ummima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen Côte d'Ivoire ene tawi sunare mawde no fewi saabu ko laana ndiyam kañum tigui yiwi toon e nder weedu woni lagune tawateɗo Sara Abidjan lamorgo leydi ɗum ko altine hanki o waɗi noon sappo e ɗiɗo suka wasɓe hen pittali men tawi ko hakkude sukaɓe tokosɓe e kurkaji woni ko wiyete des adolescents ko cérémonie noon goto mo église yuɓɓinanno gam mawninde fête mo Issa Yankoɓe mbiyata Pâques ko hen tigui kaɗo lana yiwi hono ministre des sports denani kabaru on ngun jammago wawi tigi arde ha yetti oɗon nokku o holliri noon yimɓe nayo mbawi faabede hen ha joni habaruji men demgal pular kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodji a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaru men ɓurtimtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire to ndeyi on oɗo birono Léomordo Santos Simao ko kanko woni nelaɗo keriɗo tawde ko kolaɗo kuɓal leyɗe Nations Unies ko garo toon to leydi hono Côte d'Ivoire to kam o wonan noon ko dongre Afrique de banggue hirnage kañum ele sahil ɗe o wawi waɗa toon jillu makko ko 17 ha e 19 lewru ndu goɗɗo ndu toon to Côte d'Ivoire ngam wiide wonde heɓe keddora e wawde suɓade gartoɗo hono ɗiɗi wonde lebbi hono jeegom ɗum noon fandarde kay ko wawde kay jokkodiral ngal wawa tidde wawa kadi kamɓene ɓe kessina wonde kay wonde oni ene jagginiɓe hono junggo ngam wawde tittinde hono deƴal toon hani e fate démocratie hono leydi ndiyete toon to Burkina Faso e nder jonte ɓennuɗo nde ene waɗa nde officier ji kewɗi mbawi hono nanguede toon kamɓe noon ɓe tuma ɗon ko yidde kay wiidode mataw ene folla on gardiɗo laamu sabbu ngu biyeteɗo hono Ibrahima Traoré toon to ene wayno Nigéria to nde ene wayno ko jonte ɓennuɗo ɗe caɗele dey ɓe joguima ɗum ha heewi juuɗe mabɓe nde tawno wonde e nder kay jonte tati ɗe ɓennuɗe nde nde wonno ene wayde jangu waɗi toon fodde noon yimɓe 150 mbasi hen ono pital mon ko yimɓe jogitiɓe kay mbawi hono yande mabɓe hono toon to Tchad ene wayno de gouvernement ko kañum e comité noddeteɗo hono auto défense mo miski o mbawi kay wadde kadi cifodiral hakkude mabɓe wonno ko ñande alatare nogas lewru seeɗa ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ngam kay wawde wadde kay hankkadi guerre o ɓe dartira ɗum fodde kay duuɓi jeeɗiɗi aɓe gona hono caɗele mawɗe ujunaji ɗiɗi noon e 17 ɗin tension ngaji ɗin mbawno kadi kono waɗide hakkude mabɓe kamɓe ɗe tibeski ɗum noon ko wawde kadi banggue rewo leydi ndi ɗum noon e woɗo saaha noon ɓe mbawi kadi wawde nanodirde nde tawno guila ujunaji ɗe 19 ɓe mbaɗi kadi taw ko cifodire kono noon ɗen laataki ene waɗi noon oɗo saaha noon ɓe mbawi kay yiidirde ɓe mbawi noon wiide noon ɗen taw kadi ko landaji ɗiɗi ɗi eɓe mbawi ko redi toon ɗo Bardaye ɗum noon ko taw ko chef de lieu mo Tibeski ɓe mbawi noon wiide wonde kamɓe foof
ɓe dañi hen wellamma e waytare koɓe mbawi kay wono nanoderde hakkude mabɓe koɓe ha mbawa dartinde kono jeeɗe ɗi toon to RDC Congo toon gila Joseph Kabila on meeɗoɗo ardade kono leydi ndi gila kay on naati toon to Goma addini hono leydi ndi Congo kay jogade hono caɗele mawɗe kay e wawde kadi jogade hono kulihuli e wiide noon e oɗo sar kadi taw ko ɗon kanko Joseph Kabila wimo artu toon wi noon kala ndewo wi wonde koyngal makko de artu toon to Goma ko kamɓe kadi daroto kaɗamo kadi naddo kanko e yimɓeɓe kala ɗum noon mbawa hono nowdudemo ono lawol ɗum kam ɓe jaɓata ɗum so tawi o artu noon ene wawi kadi nde tawno wonde amo nanggani Rwanda banggue kadi fedde M23 nde ɓen seɓɓitiɓe ɓaɓe tuumimo kay amo wonde e maɓɓe toon to Tunisie ene wawi dey hono garda maɓɓe hono national wi wonde ñande 19 lewru set ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi mbaɗi opération mawɗo no fewi ɓe jaggui kay ɓen taw koɗe waɗa boniyankoɓe taw ko joguiɓe hono drogue ɓe mbawi hono wadde hen ma won kadi taw ko e nder ɗum ɗon ɓe mbawi wiide kadi goo piccal ɗiɗi taw ko million taw ko poɗɗe ɗeɓe jaggiriɓe kamɓe toon to leydi hono Maroc ɓe guddiri toon guila ñande alkamisare 17 lewru set ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi taw ko mbiyata salon international de l'édition du livre ɗum woni ciel to leydi hono Maroc to ɓe tawno wonde ɓe mbawa kay mawninde ko duuɓi 3 e taw édition mabɓe e ɗum neɗɗo mbi wonde yimɓe gari toon ha keewi ɓuuri temedde jeeɗiɗi taw ko exposant ene wayno arto wonande leyɗele 46 mbawi on ardu toon e nder taw kadi ko nder windere nde won arɓe toon tawtere ɗum gari e capital toon noon to capital toon to royaume to ɓe mbawi hono arde toon gam ardude kamɓene gueɗe mabɓe ɗum noon Ali Abouba ko ɗum de tonguɗen habaruji men e dongere Afrique taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko Moussa Dogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anudi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle Chérif Mohamed Jawad to Guijilon to Cilon ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Ba to kahiɗe ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaaɓeri koto Vatican ina heblo kay woni tawe tigui e keɓogal mawgal fewi ko fate wirwirde Papa François noon ko gonnoɗo mawɗo diine isayankoɓe windere jaltuɗo aduna kay subaka altine ɓennuɗo wirwirde nde noon tijja tigui waɗata ko ñande aseta nogas e jeegom lewru avril hitande ujunnaji 2025 cérémonie o noon yuɓɓinte koto ɓe mbiyata place de Saint Pierre mo Vatican yimɓe hewɓe noon en tijja kay ma mbaw arde tawtorede oɗon cérémonie président ji kewɗi kadi ina tijja toon ko wayno kay hoorejo leydi Ukraine ko wayno hoorejo leydi France ko wayno hoorejo dowlaji denduɗi Amérique hoorejo leydi Pologne hoorejo leydi Italie e woɗɓe kala kolliri ma mbaw awrde tawtorede kay oɗon cérémonie to Saint-Siège noon ɓayyinama talata hande o natala gadanal kay hollirde Papa François kay ina leeli e nder cercueil muɗum ha joni habaruji men demgal Pulara koto Kashmir jempaɗen talata hande o ko jango musgo waɗi no gasi ɗi lewru avril ko jango musgo tawi ko sagataɓe jogitiɓe kañumen mbaɗi jango ɓe toɓɓi noon ko ɓen tawi ko fedde tourisme en tawateɓe nder leydi he ko famde kala ɓe mbaɗi fodde no gas hen yo neɗɗo wasi hen pittali men fodde yimɓe hewɓe kadi ɓe mbarmini hen ko bilan provisoire ene huula tigui ma bilan o ɓeyduɗo musde koto Pakistan paaɗi hen e nder jonte tati laamu Pakistan holliri tigui wonde nawti kene qimen kay ha temedere ujunere fayi temedde joyi e nogas e jeenayo neɗɗo tawi ko Afghanistan naɓe wurnoɓe e nder leydi he tawi ko tuumaɓe gueɗe terrorisme yagal dartorade ko fate trafic drogue hono no holliri kay jagorgal leydi Pakistan kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu opération noon tawi ko expulsion woni nawtude kay hoɓɓe fuɗɗi ko guila ñande 1 lewru avril hitande ujunnaji 2 e nogas joyyi e nder ɓe nawtaɓe ene tawe hen kay jibinaɓe e nder leydi he ene tawe hen kadi wurɓe e nder Pakistan guila kay duuɓi kitali kono haɗani mbawi tigui nawtede e nder leydi men fodde siftindo noon fodde million ngaji 3 Afghanistan naɓe nana guuri e nder leydi Pakistan musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pular e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to Madina Gounass ko Ama Samba Lo e nanganen kaɓirɗe ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodji to Guidi Maga ko Zakaria Samba Dia ɗo e haalirde ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba
yo jaam Allah jogomi jogo on